wawa yide tawa jofa jowa be gol wawa yide tawa jofa anda kango kala go aray efficace mu dar ni ka gorangi mi yara kasu tan an bata de kurse an wayran botnayni bata de kurse an wana nay wana ngara ko wana ngara ko tungur non karma ade ko ko non non ay premier ko ko non mais ara musawuri kadi ya barke julle makko ki ara yara no wonde barke kala mim yandi non de barke mim ara wonde barke yo nana na frano ko ro ya non ni sena batte ala arde dam ala ay no ko midandi wiya sallani wonde ñew ni nangara adum yara opa dawal adum yara opa beedi ser wad wallahi ko beedi se bismillah waro ko sugo wana biida kare ged wana wi kom ged beeda ni sa rum geddo rum di man andi hokkade bala na ko usani usa ay batte beeda woni rala no yerda dum fuuy araywa mi yara mo on usoya ne dem baccara o mi yara tan usoya usore ya boy sexy la an gesa mako mbaba soyide mi ngay mala soyi mo do mi ngay mala do mi e pibe mi wari yide woni an do o ardo do kikide fo jaret atay kalan hala gese de e puis min ngesamba ko jibe mabba ko hikkam heban kore ha hew e pibe man gaw mimi fittu baba laadi gori makka ngacak ser ngesama ko ba gullide fu may hudo heewi hudo to mbata mesno jawda non woni hesta no mbaɗon on cel onande set kañum tino fayda mbaɗen alhamdulillah minen minen kala halama min sa haali haalam tan a yiyamɗo tabarikalla are jam sila a jutto gacce he an heeɓi moto kesude neɗɗa wona moto ko moɓel wonde alan ɗon ni ko ɗum ɗo ɓe mbiyata waɗa même karwas ko ɗum ɗo watte même ayani an sila jonnadin jodde Allah o jii dar taw dara ha ndare mon an heɗo sila min gando sila keddan jam he ɗum ɗo ñinimi ne wara ɗum ko président ji ala awala persi halto keɓɗa ɗo kala tay ka bari joni kala ɗo keɓɗa kali ayan waram nen hay o laɓi o fewni hay warde assalamu aleykum enen jodde mako ɗo enen jodde mako ɗo accunno anda sene wela Mari Diaw ñande mbiɗa yaha boɗeje pottume Mari mbaɗa guertil maɗi kamɓe wala minen kalama guesa ma ba e ɓeɗo mi haalama anata ɓorni oɗo wutti ya Mari ittanmamo ya Mari ittanma oɗo e kokkega mata mi yarata o gadam ngacak ser ala ara mi haalanma nedam ammata ko toɓo dañal joguiɗa ya toɓo dañal Allah dem Allah tomne am Mari Diaw jawre cep minen jaa guerteɗe o fotti am tan o wi kam ko sek wonno mbimi kañum tigi o yaw noon an sek mi nani haalama mbimi a wayini joni ko boɗeje panomi wata baaɗi ñayde guesam ba o wi jeeyami ñayamma guesa France ba jam mbimi mbimi France mbimi jalongo yo wane mo ala saɗa ala huccita men ga wara huccita ɗo mino ɓuuri yidde noon dañal ngal min jetti min jeego usine direct o wi on foti ɓe mbi million ngaji capan wata même anda sene welamo o wi million ngaji capan jeetati kono Fabio o wi aɗa yiiɗi mbimi mbiɗa yiiɗi o wi awo nanggu o wi ono foti mbimi o kadi mbiɗa yiiɗi o wi million ngaji capanɗe jeeɗiɗi e joyyi o wi naw o wi oɗon foti danejo eyyi o wi yo Mari ɓayri a soodi ɗum ɗo fof addu ko Allah wawnuma o wi mi hokki million ngaji capan joyyi tam Allahu akbar o wi silla heddi o wi muɗo muddedde ene joni mi alhamdulillah mi dañi a faami o wi jendu usine to so dañi ko mawɗo mon o wi jendu usine to min jetti tan o wi oɗo commande o wi wata jaltinanemo personne kokkemo cheikh yaada e makko soodimo ko million ngaji temedde jeetati e capan jeetati e jeeɗiɗi o mobile o ke jaranoɗo koyɗe so hokkama mobile moto ko mobile lawari hollama salamu aleykum gasani taw ɗeɗo paɗe ko Donald Trump minen gonno permittere ɓe mbi eyyi o wi kala no foti jarata yo itto kam yoni sa ganimi yoni waɗa mbaɗe kam noon sa ganimi ɓe tan min de hande min heeɓi golle hande o wi no foti Donald Trump wi ye how are you flying into heaven God in white mi nani ɗum mino nomin nan no kam min nana ɗum o wi kanko woni président Amérique o wi africain wawa arde wiyene sooda darmi Mari jalmi Mari wimo o wi kam sek mi wona o wi ɓorno
ɓorni tande on o wi ɓen janngo banque amérique de wiidoyede mi aran ɓeydana mum assalamu aleykum to mari tawete oɗon jiiɗi foftare min jiiɗi foftare ke mbaɗa yerde an guese ɗe mbarete an o kufuni warete ndiɗo wudiri kay baalima fof congama neɗɗo wadde min jaha maari kuñigar ɗo jooɗi jeehi galle makko joni o wittemo on tampere min hannde alhamdoulillahi champion ko pattuɗen en jeeyi min jeeyi neɗɗo ma salamu aleykum Abonnez-vous.